Samira Bawumia speaking Fulani. Isato acha goddo wara fenani. Sala ene MPP min gida hala fulbe. Gansabi MPP min pullo darumido. Arande no dana what a program for fulbe na not dena. Kowa andana full pullo. Kowa nondata pullo. Kowa hillaka ma e pullo. Amma hande nanika mido dari do. Min keɓi daraja baade ko giɗɗen fu min keɓay fuma seɗɗa Allah jaɓi gan saabi Allah gan saabi Hajiya Samira min keɓan ko giɗɗe isa to acco goɗɗo wara felana on yiya woppon ɓiyon ya aɗa ɓi goɗɗo waɗanno Allah woɗi ɓingel ma no dari ɗo sey goɗɗo wara ya ɓingel ma may min laaka hemo yo ado e ɓingel an kay a waɗanna o hani minen du min kollaɓe ke miɗen giɗi koye amen na mi feni min ballan pullo debbo heɓa kanko du wara walla fulɓe kan se ɗum ɗo yawti en fu min keɓaɗa iri ni kase mi anda sala de Allah hokkata men irin sa'a de e sa ballon kan heɓa min du mi walla fulɓe to accon ko wara fenana men NNJ ɗum NNJ MPP NNJ Dr. Bawumia NNJ Hajiya Sharifa kanko woni Mohammed gaɗo o vote gaɗo non o vote ya yehi December 7 ya yehi fa gaɗa vote fu sey dara to yiwa ngam woni sey gaɗɗonga vote heɓa andu jego andu gara laato goɗɗo heɓa andude haala ma wari na woni goɗɗo mo haalani haala ma sa mi yetti sanne Allah windu baraji so Allah jaɓi du ko giɗɗen fu Allah waɗanam seni a noon seni a ñanko